Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Caggal en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en juuli annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Hono ko mbawɗen ɓeydude e ley hono ko landiɗa ko ziyara o wiyama ziyara Amadou Abdou Salam yotani Cheikh Ahmad Almasini. Nenno ɗum ɗo yo hunde lobbere sanne sanne ko mbawɗen ɓeydude hen kala ko tawete ana warta e banggal Cheikh Ahmad. Joni no ɓe kaldata ni ɓe kolli banggal hono pulako tawa ɓe cankiti diina ka e ley Afrique ga modibaɓe mawɓe fuu yo fulɓe noon. Kanko Cheikh Ahmad e Cheikh Oumar kañi e Cheikh Ousmane Fodiya e Cheikh goɗɗo kasi en ana jeeya Niger, kamɓe woni sankitiɓe diina ka e ley leyɗe meɗen. Nenno ɓeɗo kabaru mabɓe ana hani wurtinede tawe yimɓe ana gaɗa hono ɗeɗo kawruɗe so ɗe gaɗama nena ele majjum haala mabɓe haale hen jama o haalne yalla hoɗum ɓe gonno yalla hoɗum ɓe ganno ele adnaru ndu ko saabide yalla ene keɓe e koye meɗen e keeɓa jooɓade ande banggal tarihi meɗen. Kanko Cheikh Amadou o wari honno banggal yimoɓe jimuri ni ɓe mbi wa jaddada sunnata fi ami sardial amirul muminina bi gayri may. Hono kanko o tabintini diina ka hitande wiyetede hitande ami sardial. Aya neno ami sardial o a may honno hijira qarnu muɗum 13 nenno jonata 13 a yaari 13 nenno hande ɗo gonɗen ɗo en goni fa e qarnu hono fa 15 sardial o manama duuɓi ujunere e temeɗɗiɗi e capantati kañi e tati nde wonde o heɗintin dina kanko Cheikh Ahmadou Masini. Nenno minen jooɗiɓe ɗo joni ɓe banggal modibaɓe wonɓe ɗo e taalibaɓe e modibaɓe amen minen fuu min fuu honno o hokkiri ni banggal haqqille mo hokki o noon min jangguiri gari banggal no jiiruɗa ni e banggal duɗayɗe no worri ni fuu kanko Cheikh Amadou kanko hokki o haqqille foof. Nenno hono o golluɗo oɗo golle mawɗo golle lobbo ana hani tawi wakkati fuu haala muɗum ana haale kanko eko iwi e makko. Nane mi haali e banggal nde mbajotomi nde mbimi so wiyama Cheikh Amadou taniraɓe Cheikh Amadou ana woodi hen taniraɓe makko banggal ƴiƴam ɗo joka hono yaltuɓe makko ɓiɓɓe makko kañum e taniraɓe makko. Woɓɓe kasen ɓe yo taniraɓe makko banggal diina e banggal wonki ɗum woni hoɓe hen manama janguɓe jangguirɓe honno pilam o hokki o ni neno ɓeɗo fo en fo en tanira e makko no mbirɗe allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad. So yama dunke e mouhammadou ngu yimɓe galle makko ana goodi hen honno du kala tawaɗo laatigue alislami fo ana wiya dunke mouhammad. Nena enen ɗo en fo en taniraɓe Cheikh Amadou ko saabiɗe kanko waddi jaam e leydi meɗen ndi kanko waɗi deƴere so tawi eɗen keddi honno hokkirno ni fo en keddorto jaam o fa joni ɗum saabi hono ɗum dara fa ɗum tetoro en nene en gaɗan ɗiɗo batuji ko saabide yalla alhaali makko ela ana warta e meɗen ɗum ko jiɗɗen ɓeydude.